worɓe fulɓe ɗiɗo Diallo Demba Ousmane Sampate e Diallo Demba Hamidou 2023 e gojjete bana moɗon deuxiéme phase ɗum woni phase B bangue ɗiɗaɓo wuro golle gato haala kono haala ka watti ɗo haala makko waɗani tawi ko pen yimɓe gongo ɓe jawma yominan golle taras dow aywa eɗen nangui morto Diallo Demba Ousmane Sampate noddiriteɗo euro 2018 o pulo min sukaɓe nalankoɓe min mbi o wi Aziz sansi darapo min mbi jaati o wi Aziz sansi kalis min mbi jaati o wi minne mi sansi nayyi holnayi dokkodiranno ɗen min mbi Diallo Demba Ousmane Sampate noddirteɗo euro dokkodiran ɗen koye noddirteɗi buulel en o wi min sansi nayyi mo rokki on nogas naggue e gaari kalalji e noddirteɗi baran en sen cansinayi mo less ko dow don puuli mogol mo tawraɗo yumma baba ɗe juɗe naraɗe newɗo ñamade kiɗe ƴettillaji duuɗi ɓaɗi leydi mana mene kala bella e ɓumtere haaji ɗum ɗon fini yawti sukaɓe nalankoɓe ɓe piɗi ɓe dawi ɓe payi capital nocot ɓe kalanani Demba ɓe dawi téléphone ngaji ɗi cooni o wi sukaɓe nalankoɓe hoɗo gonɗon min mbiyamin auto ji ɗi mbiya mari coy amin payi capital nocot o wi ala mi yiɗani min mbi Demba holko woni o wi soɗon jaaha mbaynoɗe kam mi rewno on taras mi rokki on ceeɗiɗi naggue 100 000 temedere ujunere hakkude aynaɓe sippoɓe ɗon sukaɓe nalankoɓe ɓe darodiri ɓe moosi jaleere ɓe mbi Demba koye kadi ari Demba Ousmane Sampate andi min mbima gueji Demba Ousmane Sampate min mbima bandiraɓe selaɓe so neɗɗo taarima majjat so juuwi de yoloto ɗon ko gonga Diaga Keita yo regolama yo wel yo cirwu ha kadana gorko pulo betere Ba Souleymane Boyo o wi ɗo gartoɗe morceau ji nayyi bandiraɓe selaɓe 2018 o wiyen ɗon e bandiraɓe rewɓe taw koɓe tedduɓe no feewi Diallo Houleye Hamidou e Ba Aissata Bouyo Ba Mayram Bouyo Ba Farimata Siré e Ba Mari Sambel Ba Mayrel Samba o wi e Ramata Ousmane beltoɗa o wi Diallo Kalil Samba ko dendiraɗo tedduɗo o wi nde mabɓe jettoɗo ñama kaytol min uggi hakkude aynaɓe sippoɓe worɓe fulɓe ɓe kalani nawani bonnani jikke Diallo Demba Hamidou Salil Samba Aïssa Adama Sinthiou pulomo bonnani jinkere aynaɓe nayyi so min jewtirima mana ngana maɗa morceau ji Diallo Demba Ousmane Sampate ɗiɗo tawdeteɓe wallahi koko hani woni ko waɗi fulɓe mana ngana maɗa ɓe karani ɗawani bonnani jikkeɓe jikke bonotaɗo galle ba mumen fulɓe tawɓe nayyi tawɓe mana ngana maɗa gandal tawɓe laamu tawɓe mana ngana maɗa ngalo tawɓe dokkal walide galle ba mumen ɗo fulɓe albarka tuggal Demba jinkere ha yettanima cangol koole so wiyama Demba Hamidou aynaɓe sippoɓe gandi saabu ko mamma laami tuggal Demba jinkere ha yettanima magama so wiyama Demba Hamidou aynaɓe sippoɓe gandi saabu hunde so cuuti ɓooyi Allah ina wela kono gongane tawa bindiɗo galle bammaɗo ƴeew ngaluɗo galle bammaɗo wawa kadi ɗo galle bammaɗo ƴeew bandiraɓe seraɓe laamu kadi ɗo galle bammaɗo nde tawno so neɗɗo woni hunde roni hunde yoni hunde on ine weeli mande haddu hakkude aynaɓe sippoɓe pulo albarka Diallo Demba Ousmane Sampate noddirteɗo euro sa naati mbun aynaɓe nayyi walla mbiya mbun yeewa gar so wiyama Demba Ousmane Sampate
aynaɓe sippoɓe ɓe gandi saabu safal ɓe mbiyatma amin gandi mana ngara maɗa fulɓe ɓe mbiyatma amin gandi ƴewteɓe ɓe mbiyatma amin gandi Diallo Demba Ousmane Sampar no dirteɗo eero tugandema e 10 sonde seedi baabi ha yetti capital nocor ɗon ɗo galle bamma waala hakkude aynaɓe sippoɓe pullo bawɗo albarka pullo dokko albarka pullo cuusa albarka pullo kadi joɗɗo albarka moƴƴo wonde Samba Ousmane Sampat joɗɗo wonde Mamadou Kortu wonde Fati ha yo jontaɗo wonde Mam Fati Ousmane e Haroun moƴƴo ɓi Ousmane jontaɗo wonde gorko pullo dima dane 43 jomneydi ketto ɓingal jarga tanum kuumen kono mo dañi ɗumen wasani Demba mi wima jam ƴew Demba mi wima ngaalu Demba mi wima mana ngal maɗa cellal Demba mi wima bandiraɓe selaɓe mbawko hakkude aynaɓe sippoɓe pullam albarka Demba mo ala mana ngal maɗa paltore dokkal Demba mo ala waktu Demba mo ala heure Demba mo ala hitande Demba bandiraɓe selaɓe ɗum ɗo ko baak ko kitare ɗe mbayri tokon mana ngal maɗa kattaji mbaɗe dokke ɗe meeɗani taƴodirde Demba mana ngal maɗa mahi teeru suuji Demba resni rewɓe Demba mana ngal maɗa rokki nayyi Demba mana ngal maɗa joom jiilaji hakkude kadi aynaɓe sippoɓe Demba joom dokkar hakkude aynaɓe sippoɓe Demba naymaɗi ina kanjiroye aɗi bangguiroye ƴeew Demba mana ngal maɗa naymaɗi aɗi jokkire e ɗam amin ñaagui Allah ko ma ko kadi yo juut nan golle kadre Diallo Demba Hamidou o wiɗo gartoɗe morceauji 2018 o wi ina hani kitruji ɗi ina jogoɗo kadi ina hani ɗi kuuno o wiya ɗum woodi sehilaɓe Diallo Hammady Ifra Hamidou Nduño so Yunus yero sey noddirtero bewɗo yero sey e ba Rasoul Huseyni o wi ina woodi bandiraɓe rewɓe Diallo faari madame Mamadou Diallo Habi Hamidou e Diallo Habsatou Ceerno e ba Mayrel Samba Iggoudou e Diallo lelɗo Ousmane Diallo Marel Yero o ɗum ñaama kaytol temedum kewjunaji ɗiɗi mbuɗa kono aynaɓe sippoɓe pullo albarka gorko pullo dima dara e 46 jomnede Hammady Ifra Hamidou Nduño afo albarka ɗo galle pamma pullo kumo haajuji kumtowo kadi haajuji kadana Diallo Demba Ousmane Sampar no dirteɗo eero o wiya ɗum woodi sehilaɓe Diallo Hammady Ifra Hamidou Nduño Diallo Demba Hamidou Basile Mani Buyo o wiyatone so Yunus yero sey noddirteɗo bewɗo e so Harouna Dembel Diallo Ousmane Saydou Diallo Alsane Saydou e Diallo Abdoulaye Mamadou Diallo Moussa Dempate e Diallo Hamidou Dempate o wi 4000 ukke ujunnaje nayyi mbuuɗu hakkude aynaɓe sippoɓe pullo albarka ɗo nodde gorko pullo dima dane 43 jomnedi mo bonnani daneyalɗo galle bamum biyeteɗo Dia Siley Saydou ɗon jiɗen bandiraɓe selaɓe yaya moƴo mara ngara maɗa ɓi bojel ɓe fulɓe bonnani ɗo galle baba ɗo nodda ko wayno Ba Haymoudou Baydi en ni woɗɗani gorko pullo dima dane 43 jomnedi Dia Issa Tongue ñan ar Samba Kota Dugullejo Soya woɗɗani gorko pullo biyeteɗo Adama Dawdo Coumba Deddi ɗon jiɗen gorko pullo dima dane 46 jomnedi biyeteɗo so Abdoul Sy Bawa so mana gorko pullo dima dane 46 jomnedi so Abdoul Sy Bawa so Adama Sy Bawa so Oumar Hamid noddirteɗo Barou Konna so Oumar Amadou Bogodi albarka mana ngara mana nayɗo galle bamum Dia Abdramani Kiiɗo e Dia Jeeri Kiiɗo Dia Djibi Jakari Diallo Samba Soule Ba Kalidou Tidiane gorko pullo biyeteɗo Dia Adama Djibi Modi ɗon jiɗen Dia Samba Guiɗo wo ɓe sukaɓe dane maayo nan golle kadana gorko pulo beteɗo Diallo Hammady Ifra Hamidou Nduño o wi Sali Samba Diamel o kalta pulago ɗo min beltima no feewi o wi oɗo morceau Diallo Demba Ousmane Sampade eero o wi wallay sen garte morceau ɓe belti ha no feewi dewe taras nan o wi ɗiɗo morceau ji ɗi mbiyete ko mbaw saabu ko morceau ji nayyi o wi bandiraɓe selaɓe ɗiɗo morceau ji ko mbaw ko tan mbaɗi ɗiɗo morceau ji o wi Diallo Demba Ousmane Sampare pentanaɗo morceau Diallo Demba Hamidou e doyne Ba Souleymani Bouyo so Adama Saydou beltoɗa
Diallo Djibril Mamou noddirteɗo gouvernement ref so Younous Yero Sey o wiɗum ñama kayitol 1000 uggiya hakkude aynaɓe sippoɓe nan golle nan ɗo en garte morso gorko pullutima tan e 43 jomnedi biyeteɗo Diallo Harouna Hamidou 50 pays o pulo bonnani dinkereɗo galle bamum nayi Aliou albarka ñara kay albarka ñara jinkere albarka ñara desoro so sidi bab kaldena gorko pulo biyeteɗo Diallo Harouna Hamidou o wi sukaɓe nalankoɓe to e 50 pays leyɗele denduɗo gonɗen ɗo goccitɗon morso ɗo téléphone aji coni ɗon kadi ɓe tawi ko morsam woni ɗo nanguɗo ɗon jewta mawdiraɓe tedduɓe Diallo Demba Ousmane Sampate e Diallo Demba Hamidou o wi worɓe fulɓe ɓe jooɗoɗaɓe e sukaɓe worɓe fulɓe tawtoraɓe jonde jooɗane ndeɓe o wi kadi gandon koko hani tan woni ko waɗi hakkude kadi aynaɓe sippoɓe jooɗodade troubadour wona dole ko seesa yarate oɗon jewta kadi pulago oɗon nangui ɗiɗo morceau ji Harouna Hamidou o wi dennangal troubadour wona doole ko seesa yarate o salmini ɗumen o wiye donne Diallo Demba Ousmane e Diallo Demba Hamidou Diallo Hamad Ifra Hamidou Ndouni e gorko pulo biyeteɗo Ba Souleymani Bouyo e somana ngana maɗa Adama Saydou o wi kadi Sali Samba Jammel ganda ko jargaji joɗodiɗa ɗon ko jargaji mawɗi joɗodiɗa ɗon wallahi Harouna Hamidou ko gonga ɓeɓe joɗotimi mbiɗa wowi soggude nayi muɗumen mbiɗa andi nayi mabɓe aɗi gandi galle babam mbiɗa andi galleji babiraɓe mabɓe fulɓe ɓeɓe eɓe tawi hunde aɓe doni hunde aɓe mbawi hunde hakkude kadi aynaɓe sippoɓe so neɗɗo tawani ronani wonani yonani wallahi on jammatamo jammumo tanum jammete noon jammu tawɗo jammede ganduɗo jammore mo jammore waliɗo galle bamum saabu fulɓe ɓe ino gowi jammede aɓe tawi jammede aɓe gandi jammede nayno mbawiɗo galle bamaɓe so nake walani galle pullo on wowata jammede koyi o wi Sali Samba Jammel ɗo kalɗa ɓeɗo worɓe fulɓe ɗo ede morceau mo piyata o kajol $200 hakkude kadi aynaɓe sippoɓe fullam albarka woni ko wawde jamɗe gollade mi wawi mi waɗi ko gonga mbiɗa wawi marade ko tanade jomum wawa andi Harouna Hamidou immadema ɗo jinkere naddema 52 pays a anda haaɗi yatun a janggani maɗa gana maɗa bandiraɓe selaɓe woto dokken so neɗɗo noon janggi jangde mum faade ɗum ko woto dokken ko janggi ko de famani saabu so dog maɗa gana maɗa rokkanoka wawa annude wallahi dokko woni o ndendi feere kaɗo e dogo o ndendi feere albarka pullo kaaldene gillal biyama jemere primen wattaka gari debbo pullo joɗɗo debbo pullo moƴo biyeteɗo bandiraɓe selaɓe jaramata kaaliɗo Aliou kaldaten koye jaramata kaaliɗo mi salmitima debbo pullo o pullo waɗi tembe 4 Aliou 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 bismillah nan golle yore go laaɓa eyo ɗo kami ɗon seeɗano jeytoɗo morso gorko pulo biyeteɗo haɗo moƴo ɓiye Hamidou ɗo ha kadre gorko pulo biyeteɗo so Adama Saydou o wi dennagal sukaɓe nalankoɓe jooɗiɓe jonde ndeɓe Keita Sali Samba Jammel Keita dawɗo gañaɗo lolliɗo jaaga Dia Adama Seydi Dembalal Doro Diaw Abdoulaye Amadou noddirteɗo Kaser Diallo Brahima Daoudou o
o wi Dambele faadi Samba lembel gel lemaki gel o e lembel Diaga Keita o wi sukaɓe fulɓe jooɗiɓe ɗo ba Souleymani Pouyo Diallo Hamady Ifra Hamidou Nuni Diallo Demba Ousmane Sampane Diallo Demba Hamidou yewreteɓe ɓe o wi inde mabɓe jettoɗe min ukkiya haade haala ka golli golle ɗe ko so Adama Saydou Pullamal Ba kadana Diallo Hamady Ifra Hamidou Nuni o wiɗo nanguɗen morso gorko pullo tima danejo kadi miñiraɗo tedduɗo Diallo Harouna Hamidou o wi sukaɓe nalankoɓe piye morso o yoya dow yo morso o wel ha wona gonga o wiye dole bandiraɓe rewɓe tedduɓe kadi teddidire morso o Diallo Coumba Hammadi e Barry Amad Demba Diallo Oumou Modi Alpha e Diallo Hawa Isra e Diallo Hawa Yunus e Diallo Rahmata Amadou Diallo Penda Amadou o wi kaydol 2000 uggi hakkuno aynaɓe sippoɓe bisimilla moɗon e morso Diallo Hamady Ifra Hamidou Nduño a fo Diallo Hamady Ifra Hamidou Nduño jarga ɓi jarga Diallo Hamady Ifra Hamidou Nduño o woni joom maɗa gara maɗa keloji powle kunoji maɗa gara maɗa ruttoro kañama kalaji e ñagotoɓe taw deyani ɓiɓe bamumen ñirɓinani yeeso muɗum Diallo Hamady Ifra Hamidou Nduño pullal barka o pullo no yooni o pullo ana rokka o pullo kadi ana moƴƴi nan golle ɗe garata haala kono haala ka watti ɗo sala makko waɗani tawi ko kadi ko gonga ɓe jawma albarka kadara gorko pulo biyeteɗo so Adama Saydou o wi ina woodi guiƴiraɓe so Adama Mamadou e so Moussa Harouna o wiye donde mawniraɓe so Ali Saydou Ba Saydou Doulel Diallo Ousmane Kalidou so Abdourahmani Mamadou o wi ɗum ñama kayitol 1000 uggi hakkuno aynaɓe sippoɓe albarka ɓeɗi ko wawde jabde kadi e gollade andi mi wawi mi waɗi gonga noon Harouna Hamidou pullo joom nayi Harouna Hamidou pullam no yoodi fo ɗo woni morso gorko pullotima tan e 43 joom needi biyeteɗo Diallo Hamady Ifra Hamidou Nduño a fo sappo naggi juulema wuuri 100 000 temedere ujunere pullo o watti jeegom naggi watti sappo e nayyi naggi woni capantati naggi hakkuno meɗen e pullo o hande pullo o waɗi jeeɗiɗi naggi 2023 sukaɓe narankoɓe ko temere worɓe fulɓe ɓe so wiyama Hamady Ifra Hamidou Nduño aynaɓe sippoɓe gande Hamady Ifra Hamidou Nduño o karɗe mettodirta andi mi wima bandiraɓa seeɗaɓe tudde ino soyno tudde hayre ino soyno hayre kono cagol de soynata ko cagol saabu lesɗi woni nde no toowi sanne jargaji ɗi ino jiwdira nan ha kadre bilal jama jimere birmen wattaka gaari betere jarama ta kaaliɗo noddirteɗo jaɓel noto o wi ko adi fo mi salmini jone joɗinine e ɗone Diallo Demba Ousmane Sampane noddirteɗo ero wonɓe fulɓe yewreteɓe ɓe Diallo Demba Hamidou Jayero Kalidou o yiɓe ina teddira jonne joɗaɗo hakkude kadi aynaɓe sippoɓe albarka ramara moƴo mara gara mara wi Kalidou
kaldana gorko pulo beetara Diallo Demba Hamid o iskaɓe narankoɓe no nanguɗon morto Diallo Hamad Ifra Hamidou nduñuɗo o wiyon gandu sukaɓe narankoɓe kanɗe mbaɗi e doyno Diallo Hamad Ifra Hamidou nduñu ba Souleymani Bouyo o wiya ɗum woodi denɗiraɓe so Abou Ousmane e so Moussa Ousmane o wiya ɗum woodi seydaɓe ba Issa Demba Abdoul e ba Ousmane Demba Abdoul ba Aissa Demba Abdoul e ba Samba Huseyni ba Boulaye Thierno Diallo Djibi Hamidou o ɗum ñama kaydol bandiraɓe salaɓe ɗumina kuraynaɓe sippoɓe fulɓe albarka debbo pulo dima dana e 40 sira jomneri jaramata kaaliɗo o wiɗo waɗi temmere naggue ɗo kadi 4000 ukke ujunnaje nayyi mbuɗo ɗo haali pulago oɗo ceylowolu nan golle yo rego laaɓa eyi ɗo woni morto Hamad Ifra Hamidou nduñu gorko girlajo ceniɗo tewiɗo newiɗo karɗo nemɗo ñamɗo teeɗo gorko girlajo jooɗo gorko girlajo moƴƴo moƴƴo wonde Alsane maɗa gara maɗa bandiraɓe salaɓe mbi Ifra Hamidou nduñu moƴƴo wonde mbiɗa Habib moƴƴo maɗa gara maɗa mbi Hamidou nduñu ñande galle Baba Wala pulo o ina rokka pulo o ina yooɗi pulo o kadi ina moƴƴi nde tawno weeli ko wawde jabde gollade miɗi wawi noon mbiɗi waɗat gon kono wawi waɗade sonade jomum wawa ɗo nodde gorko pulo biyeteɗo ba Amadou Oumar Dawde to aynaɓe siranaɓe e ba Moussa Oumar Dawde e ba maɗa gara maɗa Oumar moƴƴo maɗa gara maɗa mbi Moussa Dawde noddirteɗo Barou waɗani jalli jeeri tali waɗi gaysiri dewal Samalamu biyeteɗo bandiraɓe selaɓe Diallo Abdoul Aliou Dem Pendel Kasum mbi Mamou Dem Pendel ɗon jiɗen gorko pulo biyeteɗo maɗa gara maɗa Demba moƴƴo maɗa gara maɗa mbi Mamadou Saya noddirteɗo Demmatel Noto andi mi wima tulde ina soyno tulde cangol ina maɗa gara maɗa bandiraɓe selaɓe hayre ina soyno hayre kono cangol soynata ko cangol ala jargaji ɗi ina jiyodira cukkaddema leydi mani Mamoudou ma dala ha natal ma e leydi Sahal jargaji ɗi ina jiyodira adamono seeɗi demmalal doro dig nayi wallahi ko mbawɗo waɗata ko so tonkuɗi sikkata ko wasu wallahi taw ko mbaw ko golli ɗum ɗon sa nani fulɓeɓe ko dokkata ko sa wi wodani a arani galle bammaɓe walla taw nayi gara galle bamma fulɓe nayi ina galle bammaɓe abada fulɓe dokkani nayi ɗi kattodira ala kalden gorko pulo beteɗo Diallo Hamad Ifra Hamidou nduñu o wiye doyno worɓe fulɓe yewreteɓe ɓe e doyno Diallo Alsane Ifra ko miiraɗo tedduɗo Diallo Moussa Ifra Diallo Oumar Demba Diallo Oumar Hammadi o wi ɗum ñama kayitol 1000 ujjiye pulo Diallo albarka nan golle en immima hotoon diseɗo selde séri baɓe en jeehi jinkere aynaɓe nayyi eyi joni certuɗen koye beelel seeno saabu mo Hamad Ifra Hamidou nduñu wona wima ko waga joni nawata ko taske wawa abada wawa nden pinoje pellat wonde ko hay goudron ngaji ɗi yiitano ɗum ɗo goudron jamdi ɗum ɗo goudron wona gotum ɗum ɗon en jimmima beelel seeno Hamad Ifra Hamidou nduñu en dewi taras en payino kono ɓe jinkere aynaɓe nayyi ɗo Demba Hamidou moƴa wande Abdoulaye Hamidou jontara wande Salif Hamidou kurto wande Harouna Hamidou Bouye moƴa ɓi Hamidou e faadi ɓi Hamidou Souleymani ɓi Bouyo Rasoul moƴa mana gara maɗa ɓi Housseyni Diallo Amadou Mamadou Alsane Ala Housseyni ɓe e funeɓe ñande toɓere ga waala Aissa Demba Abdoul e Ousmane Demba Abdoul e Issa Demba Abdoul ɗon jiɗen bandiraɓe selaɓe Diop Abba Sadi Folo yari mayomo yarani deɓelo Amadou Adama noddirtere Ama Salano toon en jiide Jala Sidy ñague ñawno ñala Dia Djibril Mamoudou noddirteɗo mana gana maɗa bomborde
ɗon jiɗen bandiraɓe selaɓe gorko pulo dimatara e 46 joom nedi ba adama bouda abdoulaye sambouley noddirteɗo bucci seydi moƴo mara ngana mara bandiraɓe selaɓe useydi moƴo ɓi aliou e sirel moƴo mara ngana mara ɓi aliou mbaare wo bulago noto jalli jeeri teli wali gansiri dewal sabalaamu piyotono diallo djibrilu mamoudou noddirteɗo gouvernement o pulo hollimi nayi tawmane mbaɗi jeygue baboyam ba kaali tidiane somamma moussa e so ismaïla moussa albarka e ɗi semre sonde séri baɓe dia dawɗo alsan demba dia kaali alsan demba kadana diallo demba ousmane sampare noddirteɗo eero o wiɗo nanguɗen morso kalas leydi ɓaleri diallo demba hamidou o wi oɗo gorko pulo soɓe kaldi téléphone ngaji soɓe kaldani o wi ɓerɗe mabɓe ko goto kamɓe ndendi sago e dow nde ba Souleymani Bouyo Diallo Ousmane Jakaria beltoɗa e ba Maymouna Demba Diallo Hammadi Ibra e dow nde so Adama Saydou e ñang Samba Jamɗe beltoɗa ɗum ñama kaydol bandiraɓe selaɓe mara ngana mara 2000 hakkude aynaɓe e sippoɓe Diallo Demba Ousmane Sampata kadre ba Souleymani Bouyo o wiɗo gartoɗe morsoji nayyi o wi ɗiɗo morsoji kodi morsoji dillere ref o wi sen nangui morso kalas leydi ɓaleri Diallo Demba Hamidou Diallo Demba Ousmane Sampare noddirteɗo eero Diallo Demba Hamidou gorko pulo pendoɗaɗo morso o wi ba Rasoul Ouseyni Diallo Kalidou Samba o wi done bandiraɓe rewɓe tedduɓe Diallo Amnata Ismaïla ba Fadidi ba Fadi Mana Siré o wi pulagu jinkere no foti o wi cangol koole naaɓe o wi deylel naaɓe o wi bas naaɓe o wi hay goto dewo woppani o wi ɗum ñama kaydal ni ɗum jakkunaynaɓe sippoɓe puɗɗal barka ha kadre gorko pulo biyeteɗo so yunu zéro sey noddirteɗo bewɗo aɗo o wi ko adi fo mi salmini jone jooɗino nde o wi dennalngal ɓiɗɗo pullo e sukaɓe nalankoɓe jooɗiɓe jonde nde ɓe o wi worɓe fulɓe ɗiɗo ɓe jolonɗon ɓe Diallo Demba Ousmane e Diallo Demba Hamidou o wiyan ganduɓe gona yimɓe ɗiɗo de koɓe neɗɗo goto o wi kala ko waala e ɓerde goɗɗo on ko ɗum woni kadi ko waala e ɓerde oya ref o wi kadi Allah waɗi en kawri e 2023 o wi sukaɓe fulɓe ɓe kadi jokki ina mbaɗa ko mbaɗatno ko ref o wi koɓe mbaɗa wona wadde koɓe mbanno koɓe mbaɗata ko koɓe gooyi wadde koɓe tawi wadde koɓe gandi wadde ko ene woodi neɗɗo waɗi koko wawi noon o wi Sali Samba Jamel miɗi wima a jooɗotima e milliardaire uji nayyi ganduma haali gonga a fo bandiraɓe seeɗaɓe gorko pulo dimatara e 46 joom nede betere so yunu seeɗa seyni noddirteɗo bewɗo Hammadi Ifra Hamidou Nuni Demba Hamidou o wiɗo 2023 naati ɗo o wi kadi hayitan nde pasa woodi tan koko wonno ko nayyi e kalis aɓe jogui kadi aɓe mbaɗa aɓe mbawi o wi kayi toon 5 000 ukiya ujunnaje 2 ɓuuru ko temere worɓe fulɓe ɓe pullo albarka ba nan golle o wi turbaduna wona dole ko seesa yarteno foti albarka pullo gorko pulo dimatara e 43 joom nedi nan kaldene gorko pulo ɓeydoro Diallo Demba Hamidou o wi ina woodi bandiraɓe rewɓe o wi weltotoɓe ɗiɗo morsoji Diallo Hawa Hamidou e Diallo Houley Hamidou e Diallo Rouguela Hamidou e Diallo Aminata Ceerno Diallo Jarel Ceerno o wi ɗum ñama kadre mara ngana mara 5 000 gueya
noddo Abdoulaye Diallo nan golle Demba noto gorko pulo ɓeeɗo Hammadi Ifra wi temmere 1000 ukki hakkude aynaɓe e sippoɓe pulo albarka o wi bisimilla ma e moon so Diallo Demba Hamidou ɗo nde tawno weeli ko wawɗo o wi